Monsieur Tall. Naam? Mi haalani ma kon jemma, mi fuɗɗino on haalande. Ɗa anndi an piiji buy e yewtay. Ko ya serkito nan, si ɗa faalaa lan haalande goɗɗum, a innay lan ko fii o sujet ɗo. Après mi annda kono mi eɓɓindorta. Woni Monsieur Dramé, ko fii mbuuɗi? Jelu. On yejjiti? Mi yejjiti dey, an lan ko jelu. Min yo hokkan 5 millions. Ilan. Kono watta 5 millions fof? Mi faala sodde draaje seeɗa, onon tigi hiɗo renti drap suudu an ɗum ɗan. E conci, mi mara conci fewndo few. E, sa nani le sonnaaje ko limsere. Mi mara limsere few. E, Binta, abbola. Mi nani ko haalɗaa ko. A faami? Kono anndu piiwun gootun. Wonaa an tun woni ka suudu ga. Hinaa an tun kadi besoin ni e affaire mbuuɗi ni ni. Saayon ka fewndo, saayon hino satti. A faami? E hille, faaleeji yimɓe ɓen hino ɗuuɗi nder ka haa feƴƴiti keerol. Fewndo activité ji an ɗin ɗi alaa marsude no woowiri non. Ça fait mi ƴetti hoore am, mi jokki problème suudu tun. Hay golleeji an ɗin fof ɗon suti lan ni bonde. A faami? Donc, aray pour le moment na mettinangol ma. Fii affaire mbuuɗi on taw, e heɓotaako e juuɗe an taw. Monsieur Dramé. Monsieur Dramé, mi sikkuno mi ɗuuɗaa on toragol. Ko hatta mi toro, ko fii suga ɗi moneeji. Yo, kere mi yiɗaa mettinaneede. O, ɗon anndi mi yiɗaa toragol. Ko suga ɗi moneeji. Donc, si mi torike on, si on okkataa lan, e haray wela. Min le ko onon mi holla. Ay le mi fenantaama. Min ko onon mi holla. E, Monsieur Dramé, to yeggito e yanngude. Na fii hannde ɗo mari rewɓe goo haray naani. Si mi torike on, ndaare on holla. Oto warranni, alaa ka mi itta. E Allah jooma e jaka. Ko ɗum fof naadata men e kuurugol. Ko ɗum fof naadata, ɓay on alaa jaɓude mi yeeya ka. Ila waawi on toraade ƴetton programme ji ɓe watto ɓe ɗum. Monsieur Dramé, acce fii Allah e Allahu akbar. Ça fait anndi an, hino no mari problème gooto. Na e goɗɗo wolane goonga. Si goɗɗo wolanii ma goonga. Monsieur Dramé, okke ɓe ɗon naa ko ɗin mbuuɗi. Okke lan. Ɗum salano lan. Acci, a jooni a watti haa mi miijito. Na yo miijito de, Monsieur Dramé. Holle lan fii Allah. 5 millions ɗum dira yahata on. Fii Allah. Abinda si on boowal no gawa molan lan ɗe paɗe. Monsieur Dramé, c'est les fii boowal to jaaboɗon lan. En ndaara jooni sallude. Honde tuma? Annitinan janngo. Janngo, heure on bo? 19 heures, 20 heures on. Ça, c'est mon bébé préféré. Aha. Voilà. Haray no de mi huli hannde, mi toro mi ronka heɓude. Fuɗɗantaako lan hannde. Ina moƴƴi mbuuɗi. Mbuuɗi honto? Ɓaawo to mi hocci. Ko yaasi? Anndi honto ɗi woni? Ko nde jagati mbuuɗi. An a uddata nde sombere. Anndi mi, Lan hojji fii argol okko. Awa. Awa. Sende. Awa, kay. Kono marangen ɗi taw. Sen nanaali goɗɗo eno lanndo. Ga. Jooni non ko ya marangen. Marangen ɗi ga. Si hakkunde Allah non, si gootol manki ton, si gootol manki ton. Ko jelu ni ton? Ko ɗum ɓeydata 27 000 wonɗo. An a ƴettay 7000 o, min mi ƴetta 20 000 o. Mi watta ɗum. Min ɓaran a acciti. Adi ɗo. Mi watti. He, koɗa mi jiiɓa ma, ma naɗɗina ma. Tu m'as donné de l'argent. A fankata ka. Ko ɗi ka poche ma. Ko ɗi ɗo. Ko ɗi ɗo. Ko ɗo mi watta ɗo, ɗo. Mi ñaami no ara tiya luppi. Mi nani no. Dans la vie, yaw. Ɗo kay ko Portugal woni. Allemagne. Ala moƴƴa noon. Ok, ok. Mi noddete jooni nan. Ene. O peera ɓeyɗa jooni si wala no. Peera mo balɗe tati. Wallahi. Monsieur Dramé. Na? La walli noon mbuuɗi hoore ba feeti kono mi tawtaani ɗum. Ah, min noon ko ɗum ɗon woni mi yiɗaa fes. Mi yiɗaa wujjeede fes noon. On faami? Ah, mi tañƴinii tun no gasara ko 27 000. Parce que min tigi mi anndaa total majji. On faami? Parce que si mi soodinii wano piiwoy togosoy koy ni, mi ƴetta e mbuɗɗi mi walla hoore coiffure. On faami? Mi arii noon mi tawtaali ɗum. Ɗum ɗo noon welaali lan few, wallahi billahi. C'est bon. Yow. Boowal. Boowal. Naam. Ari. Ɗanni kon welata lan. Sagon si mi landike ma wolana lan carrément. Est-ce que a faami? Lan andi non goy mi andi. Kono ka mi andi ɗo si a kattike tun a fenani lan, hara a waɗi problème hakkunde men. Piiji goo si waɗi, lan andi gooto waɗata ɗum sina an. Hannde Samba no ɗo, mais Samba alaa accès ka nder chambre, galle. A faami? Samba ka yaasi ɗo woni. Mbuuɗi ƴettaama ka suudu galle ton, ko enen woni nder ka. En alaa ɗo koɗo inneteeɗo ɗo no naatde ka nder suudu ga, sakko ene ko on non waati men kisi. Mi faala ya waɗ ɗo mbuuɗi. Jooni, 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 hara non a tonnginaali waɗaaɗi ɗo heña heña non. Eyo. Mbuuɗi on ni patron. Mbuuɗi ɗi ƴettuɗaa ɗi, kawre ko a feesoya ton. Min ƴetti. Ko hakkunde ngal, billa min mi haajaa ko wullata, wala sa gayni ɓiññuɗo artu mbuuɗi ɗo. Mi buusata ɗo non mi hettaali kadi. Wonaa min tun de naata ɗo, ay Samba no naata nder ɗon, billahi wallahi. Ay Samba no naata nder ɗon, ɗum jeyi kay tooñi walla mi ka. Ka ko ɓay min la metto. Allahu akbar. Hay kan, ɗa suti lan. Siɗa faala. Min ko ni supportata ko ngujjo. Awa lande kadi Samba. Lande mo ɗuga mo kadi. A faale nde Samba naati nder ton? O naatay ton kam. Si mo naata ton. Billahi wallahi, billahi min mi yettata tooñaade nder ɗo hakkunde. C'est bon. Wonɗo. Samba. Samba. Yes, sir, patron. An miɗo tawtuɗo rastamanjo. Yes, sir. Hey, patron, ko honɗum ko? Ko honɗum woni ɗo gine? Feere no haa ɓuuɓa. Ko honɗum waɗi? Anndi ko no mi accirma ɗo ko ya vérifier nder suudu nga ka. Ah. Ok. Jooni noon wonɓe ɓe nder ga watti wujjindirde. Ɗum noon lan anndi si goɗɗo ƴettama ɗo ko hakkunde ma e boowal. Mbuuɗi yaɗi ɗi ƴettama ka chambre makko toon. Walla lan ƴettade. Jooni, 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 jooni. Jooni noon. Min ko ɗa, miɗo anndi ko ɗa acci toon. Eey. Boowal, walle lan ƴetta mbuuɗi. Walle lan. E Allah, billahi wallahi min wona min. E jooni gasi fourrière men, fourrière men. Hakkunde ni Allah si mi fourrière. Wallahi, si min ɗo so yi lan, so faala yaltine lan ɗo hakkunde ni fourrière men. O, est-ce que yaga fuɗɗike e galle de? Fourrière taake. Fourrière. Fourrière. Kare wuyɓe. Ko an mi doit fourrière, ɓay ka woni nder. Non, wole a son gayni min mi waɗa décision am. Jooni wole ko faami. Jooni noon ko raɓɓinɗinta fourrière men ka. Ay on tooñi lan noon ko min ƴetti. Ko rew ko fourrière to. Non, Samba, arɗo. Ay poos mi ala. Ndaara no ɗe ga koy. Ay poos mi ala. Mo wowi waɗde ga mbuuɗi, mi namdi. E Allah. Allahu akbar. Patron ɓernde am nden. Hakkunde ma e Allah. A wonɗo ɗo nder ga, ndaa no paɗe ma ɗo. Patron, buge ɗo, iɓu ɗum. A feetay woni. Buge ɗum, a feetay woni. Ko ta luuɓo o heɓo nambara. Ko ñawu. Ɓernde am fof wojji. Daro. Kero ngotte lan non jooni. Alaa. Sabu appel. Voilà. Voilà. Eyi, yo tawi hakkunde ngal, eyi, hakkunde ala pardon, fus alaa ko wowle. Nani, kono mi wonay. Fus alaa ko wowle. Eyi, mbay mo andi, ko sogolor ɗum, andi ko no itti ɗum, pardon, waddi ka buri ko mo tumbi nder ton, mbuɗo ƴetti, wo mo hocco e mbuuɗi. Waɗo o ga wo me senda ɗi. Waɗo jonni lan. Billahi. Seede ma on. Ɗo. Seede ma on. Ko Allah. Allah ka. Allah. Ah, awa. Allah. Ah. Ko kanko. Voilà. Abbe lan tawa kireni. Mi sikki. Min ɗo, kala ko wonɗon ɗo hannde kadi mi haajaaka. A watti naatde nder ga wujja, ukkalange problème ka. Ya faade, non, mi accata ɗum ɗo. Ɗum ay réglé hakkunde am. Samba. Balɗe makko lanni, ɓaa ko moni ɗum réglé. Balɗe makko lanni, c'est fini. Non, attends. Mi ɓuri tañinaade ɗum ɗo woni quatrième fois on ni ka. Quatrième fois, on o wujjuno. Jooni o watti, jooni hannde kay na ñaameteeji ɗi wujjoto, jooni ko mbuuɗi. Goɗɗo le ka watti wujjugol mbuuɗi, ara yo tika ya sire. Patron, accam lan ɗon. Ko gonga mo, o nanngitini ɗum ɗo. Ko gonga ko nanngito, ko hombo anndu. Patron, hombo ko wonata bonɗon, ko won bonɗon. Na o. Hey, hino ngujjo mo mo, na o. O ɗo wujji o mbuuɗi. Ha so nanndi ko yo patron. Ko kanji tigi ni. Ko ƴetti ɗi ara jooni lan, billahi. Hiɗon anndi ko men ɗiɗo ko hombo wol ɗon, billahi. An kay o ɗo accirini. Hakkunde Allah ko kanko. An gasanyi ko kanko, billahi. Iyo, mi wonay ne. Et puis kadi yenna yeeso patron o. Anndi min ma sey ko wona. O patron ko moni set. Wujja yenna yeeso patron on kadi. Samba, ko leero mbo naatɗa ka chambre am? Mi naataali billahi, madame. Ko autorise ma naatugol ka chambre am? Ko ɗo mi jooɗi, mi naataali ka chambre mo. Na on lootude? Non, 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 hannde ka gendarmerie waaloyta. Attends. Ah, babu. Non, hannde mi nodda gore ka sojo. Patron haɓɓe. Wallahi wona. Ko non yo sojo mo bonna ndiyam. Ko hakkunde ko sogolor ndu. Koye mi bonno fima. Ɓaawo sutti nguyka on fenay. Ade a sutti. Jooni mi jonnay ɗo programme gooto. So arti, so boobal ari jonnugol lan goɗɗum, mi ara mi wolna on direct. Billahi mi wolnay on. Hakkunde Allah hino mo ɗo, ko dugula. Kanko no ukkude lan mo. On yiyay. Hannde kadi ko feƴƴi, to noddu mo, to noddu mo. To noddu mo. Madame, on hakkunde Allah kanko ari. O ko sogolooru ni, on annda. Ko sogolooru, kanko ƴetti mbuuɗi ngari jonni. Accireni, c'est bon. Accireni. Sa yenni lan, billahi wallahi. A tunani. A feeta koy. Patron, billahi so nangi to sendindiraani men. Wujja, wujja mbuuɗo e kadi yenna lan. Ɓe walluɓe kilifa, staff Darame, ɓe walli kilifa. Ami winda mi yima, mi welna, mi yaltina, mi jonne kifa. Ko mi woni kilifa. Ñalawma ya jokki mi dag sur Facebook. Oui. Si. Je ne sais pas. C'est à moi de te demander. Bloque-le alors. Attends, attends, je vais te montrer la photo. Ah. Si tu ne veux pas continuer avec lui, bloque-le, c'est mieux. En tout cas, c'est ça, c'est ça. Faut le bloquer. Voici sa photo. Mais c'est un imbécile. Mais c'est un imbécile, ma chérie. Vraiment, il n'a même pas honte. Et lui, il pense que tous les filles qui sont sur FB là sont faciles, hein. Tu vois? Et lui, il pense que toutes les filles qui sont sur FB là sont faciles, hein. Vraiment. Ah. Ne lui donne pas de temps. Juuɗe yawde. E Allah habbe noon. Sifano la, sifano la. Kono nde haali. La terre est commencée dans la vie. Eh? Kono on nanata, parce que goɗɗo nanta haala no yurmi. Ay, a nani ko no waya no wolde? Nanaani. Ko ono woni. Wo fula mo sorga, sorge no. Ko ɗum woni wiide on. On ara nande ko no wolde ko. Jakka. Wallahi. Go. Ɗum ko hombo? Oya, oya, honno? Honno? No, ko hombo woni kum fula mo so? Ko an. Min. Ko an ɓe wiino ndey. I hear that? But the school that I attend is ICC, International Community College. I, Zainab. I. That's why. Eh, woto wi'a you. Woto wi'a you. It's not you. It's not you. I'm not talking to you. I'm talking to the others. I'm talking, I'm talking. Onon, I'm talking. Ko onon tokkindirta. Min na mi tokkindiro piiji ɗi ka nder ɗuma ga. Ay, ɓay na noddo. Wonanta baale.